Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sakiraɓe wondaɓe e jeygol Placo TV mi silminake dow moɗon mi hofni on kala ha gonɗon nder duniyaru fuu. Ɗum derɗirawo moɗon Adamu Haruna. Hande bo en lortake ɓe tinnoje meɗen. Tinnore nde garɗen hande en tinnay ɗum tinnore ɗeɗi ko larani website feere ma bo mi wiya site web feere. Site web man ɗo nafu majum ni ɗum deɗe ko larani isin application ji goɗɗi ɗi kuwata ha téléphone goɗɗo. Yake feere a tawan a télécharge application ma bo ɓe gerɓanima application sai nga sala hugo ha téléphone maɗa sam a habda a naftira be application mai ɗo ɗum huwata ha téléphone maɗa. To site web man ɗo to nga salake hugo ha téléphone maɗa nga heɓante application feere lattoto ɗum madadi application je sali hugo ha téléphone maɗa mai ɗo. Exemple man ɗo en gaɗu banta YouTube. YouTube salake huwa téléphone maɗa habdi ha YouTube huwa téléphone maɗa. To YouTube salake huwa téléphone maɗa en andi YouTube bo ɗum nokkure on deɗe nde a larata de ko larani vidéo ji. To ɗum salake ɗum huwa téléphone maɗa ni to a nasti ha site web man ɗo ɗum waddonoyte deɗe application je lattoto madadi YouTube mai vidéo ji ɗi keɓanoɗa ha YouTube fu kala ko anduno a heɓata ha YouTube fu to a heɓai ɗum ha deɗe application ɗuwa ngamai nga deɗe site web man ɗo hokkuma. Mi tammi on paami misalu man ɗo ko banta Instagram en andi Instagram bo ɗum nokkure on de photoji. To a mari haje larugo photoji ko pibbugo photoji yahu Instagram ko Snapchat en andi ɗum kuje de photoji. To application mai ɗo to nga salake nga huwanma ha téléphone maɗa ko ha gonɗa ɓe mbima nga huwata ɗo to a hehi ha site web man ɗo to a windi inde maga ni ɗum waddonoyte application ji lattotoɗi madadi maga ko a heɓai nga ni to a naftiri be application ji ɗi daya mai ɗo ɗi kumtante deɗe haje maɗa e ko nandi be majum. Kala application je marata haje fu na ɗiɗo man tan mi wannu en misalu exemple be maji on tan. Mi tammi ɗum site web man ɗo ɗum site web deɗe marɗum bote sosai ɗuɓɓe nder meɗen maran haje majum ngam ɗuɓɓe ɗo sinkanam yake feere application ji goɗɗi ɗi sali hugo ha téléphone muɗum ko WhatsApp wa kaza salake hugo ha téléphone am ko Facebook salake ko Instagram ko Snapchat ko e ko nandi be majum to ɗum sali hugo ha téléphone maɗa to a naftiri be site web man ɗo waddante application wa lattoto ngam madadi nga yaman ɗo to a hutiniri nga ni nga fotai be to a hutinai no ɓe ganda e man ɗo. Mi tammi on paami sakiraɓe dalila mai min mbi hani min gaɗanen vidéo musamman dow majum ngam mai ɗo mbatani vidéo mai hakkilo daga arande ha yahugo ragare heɓa pamon deɗe no ɗum tammi salorago. Amma hedde ko mayɗo miɗo toro deɗe kala ɓen ɓe abonayi fu tangi jite warugo les seragal jungo moɗon ñamo ha bindi bodeji ɓe vindi abonné ɗo on gara on mema dow maji banni ɓawa to on memi dow maji on dari alama kungel feere wari banta alama lenguru sai on mema dow magel banni ɓawa to on memi dow magel on dari ko garti hankon taton sai gaɗon mema ngel dow to ɗo on hokkata on deɗe kala nde min gerɓi vidéo kesol fu on daragol be koyɗum nonnon tangi jite warugo deɗe ha alama kolel like ɗo on gara on mema dow magel to on memi dow magel on ngel garti amblé ɗo on hollata deɗe vidéo mai ɗo ngol fottani on tangi jite warugo ha les babal commentary on accana min commentary je encourage tamin heɓa min gaɗa ko waddonogon vidéo ji tilimɗi nonnon miɗo toro on tangueji te warugo deɗe ha babal alama sharing ma bo partage ɗo on partage lien vidéo mai ɗo ha nder groupe ji moɗon WhatsApp Facebook Telegram e ko nandi be majum heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta ndara mbotoro be majum. Arande man ni to en gari en nastai hetta ha navigateur meɗen jotta nda navigateur am ɗo ɗum Chrome on mi naftirta min sa dépende navigateur je naftirta to ɗum Opera to ɗum Chrome to ɗum ɗume min Chrome on mi naftirta sai mi nasta deɗe dow Chrome mai banni wato mi nasti dow Chrome sai mi wara babal windugo ɗo sai on binda ba on dari mi windani on seral on nda inde man ɗo mi windani on seral on mi tammi on dari dow kuje ɗo dow écran ha téléphone man ɗo on dari bindi ɓaleji ɗo on binda exactement bantan non no giɗon mi windi ha be poyngel ɗo futa accon ngam kanjum ɗum inde site web man ɗo sai a tabbitina a windi banni exactement sai a waɗa recherche ngam to a wofi ɗum waddantama site web ɗum man je mi tindiniri déjà mi tammi a laari deɗe no ɗum waddaniyam ɗum waddi ɗum nasti nder site web man ɗo déjà mi tammi a laari nda ɗo ɗum holli mi winda nda inde majum mai ɗo bo nda inde site web man ɗo nda ɗo nde wangi boɗɗum larude boɗɗum sai a wara babal windugo ɗo ha alama ɓe kolli deɗe windugo ɗo to ɗo a waɗan recherche application je sali huwa ha téléphone maɗa ma bo application je ɓe mbi ɗum huwata ha nokkure nde gonɗa man ɗo en gaɗu jotta min mi waɗa exemple banta Instagram jotta sai mi wara mi winda Instagram banta en gaɗu jotta ko Instagram on sali hugo ha téléphone amin sai mi winda inde Instagram to mi windi inde Instagram sai mi waɗa deɗe recherche banni ɓawo to mi waɗi recherche sai mi rena deɗe ha ɗum waddunoyam déjà nda ɗum timmi waɗugo recherche ɗum waddaniyam nda Instagram en gaɗo nda logo Instagram mi tammi mo fu andi to sai mi dirto les heɓa ɗum waddaniyam application ji kuwoji deɗe kugal je Instagram huwata déjà mi tammi on dari nda application ɗo nda inde majum ɗo nda inde logo mai application mai hanga ma nga huwa kugal ngal deɗe Instagram huwata ɗum deɗe ko larani hala photoji to mi dirtoto non les banni miɗo lara nda application ji kam ɗo hollan feere feere yawwa nda application ɗo Snapchat nda inde maga nda logo maga mi tammi mo fu andi Snapchat ɓurna nder meɗen fu en andi kugal Snapchat bo ɗum babal ngal a yahata publia photoji maɗa ko a lara photoji himɓe Snapchat nane ma kanjum be Instagram fu ɗum deɗe ko larani ɓangare photoji en andi ko ɗum fu be kugal muɗum YouTube ɗum deɗe ko larani babal ngal vidéo ji Instagram be Snapchat ɗum ko larani hala photoji Facebook bo ɗum deɗe ko larani hala bindi e ko nandi be majum to
holli nde Instagram salake huwa kam ɓe kolliyam to mi télécharge Snapchat ɗum waɗanayam daidai ko Instagram waɗanayno yam mi tan mi on laari sai clique tan a télécharge ɗum to yiɗi bo a wurtoma a yaha nasta Play Store a télécharge Snapchat mai ɗum waɗante daidai ko Instagram mai waɗanayno ma nda application ji ka fere fere nda application ngel ɗo fu nda daidai logo nda inde magel nda daidai logo magel bon wayi a wawan hangel wangel huwante daidai ko ɗiyaman ɗo ko wanayno ma e ko nandi be majum to ɗon lawol koygol jotta en mbawa en lorto en gaɗa recherche misalu en mbawa mi winda ko YouTube en gaɗu YouTube salake huwa téléphone am application ɗume hani mi télécharge mi heɓa mi laara vidéo ji ɗi mi marno misalu min mi yiɗi larugo vidéo ji jaygol pulaku nden bo YouTube am salake huwa to no hani mi waɗa to mi wari ha website ɗo ɗum waddanayam application ji hani mi télécharge nde YouTube salake huwa téléphone am ko ha nokkure nde mi woni ɗo heɓa mi laara vidéo ji jaygol pulaku misalu man ɗo sai mi wara mi winda YouTube banni ɓawo to mi windi YouTube mi timmini sai mi waɗa recherche ɓawo to mi waɗi recherche sai accengi on daidai ha ɗum waddanayam déjà mi tan mi on dari ɗum waddaniyam nda alama YouTube mai ɗo to mi dirtoto no les seɗɗa ɗo jotta ɗum waddanayam application ji ɗi lattotori madadi YouTube mai ɗo yawwa nda ɗo Peertube presque ɗum YouTube mai kanjuma ɗum application ko larani hala vidéo ji mi tan mi on dari nda daidai logo majum no wayi ɗo mi tan mi on dari nda logo application mai ɗo to mi dirtoto no les fayi ma ɗo nda application ngel ɗo fu hangel ma ɗum daidai ko larani nda inde magel nda logo magel no wayi hangel ma ɗum ko larani hala vidéo ji to mi dirtoto no les ɗo fayin ma nda ngel ma Vimeo nda application mai rangel ɗo mi tan mi on dari ngel boɗɗum rangel ɗo nda logo magel no wayi hangel ma ɗum madadi YouTube ko heɓa YouTube ni a wawan a naftira be application mai ɗo nda application ɗo ma dangel ɗo mi tan mi ala dangel ɗo mi tan mi on dari boɗɗum dangel ɗo new pipe nda inde nda logo magel daidai no wayi to a dirtoto no les fayin ma a ɗaɓɓita application ji kam daɗi fere fere daidai ɗin lattotoɗi madadi YouTube to YouTube wala to télécharge application ji man ɗo ni a wawan larugo kala vidéo je marɗa haje larugo ha YouTube fu ko waɗi ngam YouTube ɓuri ɗi inde tan kanjum waɗi himɓe ɓuri naftirgo be YouTube amma to a naftiri be application ɗum mai ɗo fu a yiyan daidai vidéo ji ɗi marnoɗa haje larugo ha YouTube mai ɗo mi tammi ɗum website daidai marɗum bote sosai kala application je marɗa haje fu a wawan binda ɗum to ɗum WhatsApp to ɗum Facebook to ɗum Twitter an kam nama sai to ɓe limtani on kala application je sali hugo a téléphone maɗa fu tawari a windi ɗum ɗo ɓe gaddante madadi majum je hani daidai a naftira mi tammi on pamaniyam sakiraɓe ɗo on tinnore daidai famarde seɗɗa nde mi accuwa mi wara mi tindina en ko ndeke vidéo wol mai ngol juuti seɗɗa bo sai on jaafo kadin gam may ɗo tangue jide partage gol yimman heɓa sakiraɓe ɗuɗɓe nasta dara daidai ko larani hala publicité ji ɗi gewton ha daidai vidéo ji amin ha aran vidéo ko caka magol ko hara gare man ɗo ko nde min nottor on kabde dare daidai publicité mai heɓa min mara avantage ha majum minon bo gam may ɗo on jarama ɓen wollonaɓe min keɓata min teponda nder wakkati bo min nottoro on yaafo min ɗo hokka on muñal daidai yugo ɗum ɗo ɗuuɗa message ji yimɓe man ɗo ɗuuɗa on kanjum waɗi ɓiyake feere on giya on bolwani min neeɓi min jabaki on amman be pawɗe jomirawo seɗɗa seɗɗa ni min tammi jaboɗago on pat moɗon gam may ɗo on jarama sei to en potti ha nder tindinore meɗen tamminde waɗugo yeeso ɗum derrawo moɗon Adamu Haruna wassalamu aleykum.